Neddo yo hulko fiyata dum. Neddo yo hulko yennata dum. Neddo yo hulko nyingata dum. Neddo yo hulko seyfita dum. Ganda e hakilema midi bayi waddi dum do ko nomi wadata. Dum woni neddagal. Kono so neddagal wayno damol ni kala ko beleda da wayi waddi dum wonti damol. Hay damol budi jomon. Sabu so damol mayi ina nyame. Lebi di ina kutre ngurungu ni kutre jide ni kutre bani ade so mayi so alako pion datan koko. Abedete. Hay hunde alako nafa. Jide moja ko comportement moja. Ngonka moja, ngonka moja ko ngonka moja sokla e bani ade. Fof ini jogino Allah adiri dum hunde fof ni jogino Allah adiri dum so tawi daba bendido ala ko teskoda e mudum kono neddo kalande o borido o rewido mi halan ma yimbe fof hakkilaji mun dogan biet o do de ko do de selani adasina fa ma honye amza neddo yo jogo hakkile mojo neddo jogo miji mojo neddo yo jogo fandare mojere fof Muhammadu ko burdi winder nde sona margal kanko de o wi ko margal kanko de o mo mari margal tan burdi fof so nek buri ma margal tan buri ma fof non sabu so gatti natti tan ko wurde weban hol noddabe do noddabe do be ganduda so gatti mbada ma kaditari en nyalda non e hege ko be noddumi hol mo noddumi do noddube be ganduda so tawi gatti mbada ma botari kanyum en nyaldata koy hege ko be noddumi hol be noddumi do so hirande wada ma gatti mbada ma hirande be ganduda waldobe non deftere kange ko be do noddi ne mawbe holdo jibirten besnguji men gila e rewbe ha e worbe mi hala mam bien en donkani dumen eden dewa Allah jamma e nyaloma subaka e kikide wodde den mi halan ma mbasen rewde Allah buri sabu ni fewani fewani yodani welani jumaji ni beedo hewde jamaji ni beedo hewde jangirde moje jangirde alqur'ana mi hala mani beedo hewde jangirde mi hala ma madrasuji ni beedo hewde dente l'islam yankobe ni beedo hewde mi hala ma margal bongal ni beedo bonde dum holto gonga woni en kaldata gonga kalden gonga kalden gonga cerno na to mani ni nane jula te kelay bo joni dum enen dum holko nafi en jumaji di jamaji di e jangirde dude alqur'ana de e madrasuji di e dente l'islam yankoje de den enen holko nafi en mi de namni ko mi namni do tan mi anda ko mi namni do holko de nafi en me ndaren besnguji men dino di mbay ndaren besnguji men dino mbay ndaren galleji men dino mbay ndaren sukabe men rewbe be ndaren sukabe men worbe be ndaren hol gonka kabe gonika le comportement sa rewi Allah dubi didi be hala ma so tawi jikuma jikuma mojjo o burtaake jikuma mi hala ma bondo accu a jiaka hen la re ko re digi dewal Allah mojjinta ko jikku dewal Allah mojjinta ko jikku dewal Allah mojjinta ko jikku dewal Allah bonnata jikku mojjinta ko jikku sa woni hen tan a ronki jikku o yoyo mojjo accu a jiaka hen wata tampin hore ma bonna ndiyama bonna tamada dum woni sa amada wucce golle ma jokkay haju ay sa julani a horanay hunde ala ko bonata sabo jeya ka hen dokare lare ko da kamre wala nangama ani wajabi dure mu to jasa ko yen jodo tan dondi di wari hudu wiya ay kari ko donena yo do hore mudum dum don tani way gaynu dum nan ya jodo galle ma da biskita besngu jananu mimi jodo galle mi de biskita besuma dum ni way cikuda hokkuden lawol mojol waaw wonde wa wonte
marabe ha pewi mara ha fewi holla lawol budale bamtare den jinnabe hande jibina besnoji donkana awa bandirabe mbatten hakilaje koy men mbatten hakilaje koy men mbatten hakilaje koy men ciagal margal ala pural ala pamtare ala mojere ala ciagal margal ala ko margal tan woni ade hay ko wana ade sabunde kalde non sen bi margal bimi gelande puddo mi bimi sen bi margal margal hewi margal dabaji ina wodi margal bani ade ina wodi margal nguraji men di ina ngodi kala hen ko acca ko bonata jawdi sa faggima dum arunki ya mardum hokkan bawdo marde mara sa alana bawdo marde marande man jeya sari ko dum hali biddo hore mun ko non ha biddo so tawi arunki mardum ew bawdo marde mara sa wawa ay sa wela made wayede bidda ni heddi dum ni heddi hande de ayede biyum ni heddi ha hande adwa yeyde mo ala problème parce que ala nafore wala ngostondira ngostondirda so tawi jomoni jogi mbabam ngorba moja ngostoda dum jokay hajuman billahi sabu min sagata mo tinnaaki sagata mo daraaki dadaaki jabaani gollude mbabba ngorba moja billahi wallahi mi teniro ya dum so ndungu ari mide de mar dum ini budani kam wallahi billahi ko kalami ko fop non fote am dege dege wallahi billahi kala ko jida ko nafori tan sokla e mudum baba an horema an buri andude nene an horema ada buri andude so tawi ko jibinida ko so tawi ine wadi barke wallahi billahi hande a wadata yana ummar ya hada nyamlu yo ada addada nyamina kalle nene an horema da andi so tawi ko jibinida ko ine barkini wana ada yaha ada nyamlu yo ada wujjo ada fene ada addada nyamina mi halama besnguma ada nyamina mi halama isirabe mada etana en taw sagata be worbe ni don gijen dirsi gijen foftan disi mbaden fere oresa gijen fo jami mbaden fere o jama hay so wawana hore mako janyafi wana ko dum nawtiren ciagal hande so gollani ngaccemo jodo don yo won ciegana yo jogo dubi temedere taw resani nyande o yidi resde fo o gollan janyafi nyande o yidi resde o gollan nyande gijiraabe makko fof bi halama kumana kanko omo don be fof mi halama do be jawtata do be fof be biya min koti kanko yo won don billahi wallahi o gollan force o gollan mais mbiden keden ballondira yuma e bandiraabe rewbe yuma e bandiraabe worbe awa sen ballani karide be gijum men fof jami badin fere jamane mo ndatane mo do badon kurtu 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 on gaddi onon on bay wurnde mo gurno jom cuddidi mako gurno dum kadi so jibini kadi gurno dum ne jomun allah ni hokki dum besngu so ari tan de timata kitale didi fo mi halama taw jibini so jibinani funebe tan mi halama jibinan goto kadi ndondo don dum so debbo nyewi tiafron kanyum hore mun so fini yahad nato e der wuro anda ko nyelle galle anda ko wale galle dongal artay hore yumma dongal artay hore baba dongal artay hore bandiraabe rewbe ina kipo ina mabbo ko jogorani gasti weli ronde kay ko mo jungu mun fawi do dongal mudum weli jingande kay ko dudotodo kono wana ngaccio warakam en tinnaki de en pecinani tinnade
wanatu golle wanatu comportement woni wanatu liggey wanatu gonka ko emen enen ko emen lebbe ni way marta de hore mudum so mi bornima dum do nenam halata kono mi watta dum dum wana nedagal so mi bornima dum do babam halata kono mi watta dum wana nedagal so mi bornima dum do ko den jeebetemi ko den yimbe pamata kam ko den yibe gandata min ko mi bi mojjo den yimbe gandata ko lesli mojji ngumi mi de yimbe gandata mi halama min galla amen ko galle marido an panjorta ko bama ronki mardema an panjorta ko yuma ronki mardema an ko dum woni ko panjorta bowal e do comportement momi jiruma ade wada bowal o dum fitata ka donkana do galle dum budal ma ala hen bamtare ma ala min bangalam a jarnani kam haccé de lalo billahi wallahi sabu neddo yo jogo gonka moja yo dañ ko bawda wadde chaloda minen bamaran ko be no min bi yo dañ ko bawda chaloda yo dañ ko benne horema yo dam yo dañ ko bennane horema son koma ani bankoma yo dañ ko njabda kono yo jam ko chalida sagi ka foko arhamu sam maga sagani onjarama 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 njoku dere ne e bozula jali mawbe chodani gande boy wurde fulbe bidon kala ne badda biya kumandang limpo garano ko an wiata totam ina wodi gongo kali gonga wadde ne be nanga on limpoji billahi be nanga on limpoji bien yibala yibala sabadere be joma ya ala fof ko tampini en so wana hippo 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 de gasta man njogor da yettade en kipi maha en mai muñ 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 ngal muñal fonde ngal jogori gasoyde mata ko sare gonga after kangé jabani min tawi bamaran ko be ne kala kongol ngol wana gonga min tawi fulbe ne kala kongol ngol wana gonga holko be mbi sa jibini biddo hayso tawi ko mi halama ko datol a happan mi halama dadode ma sa habbe dadode ngal ngol nganma sa habbi ngol e dadode ma billahi ngol fidete deftere kangi wi wana gonga muso hari niye sawolo ibasiri ichela mbal ma muso niye sasiri ichela abiki wallahi abiki nema so ma fiu ayaw deu mara ayaw deu mara ayaw kana folo mara ayaw ka suma mara saaji bendudi hay pantalon hay pantalon mawbe men den asusa borna de ngara e mabbe mawbe men den asusa borna hay pantalon ngara e mabbe saka non mi hala ma borta tuuma ngara e mabbe hande do gonde do jawtan do mi nanata arabere kono den yo Allah yurmo chek
cierno Saydou Ban so Allah yejitini ma ha ariya borni ma patron pantalon da darima yesmako o wituma ko ufilu pat tu filu pat pat surata sagaral ni jufini tulini pat surata anani o wiyano almobe nana mo hala mi nana ta non demgal arabere kono kam midi nana o mo wiya ufilu pat tu filu pat pat surata sagaral ni jufini tulini pat surata ko cierno Saydou Ban halano asusa arde mako da borni hay pantalon wallahi woni o wiyano ma ko pantalon ngaji bornadi ha tidi ina mada sentir ina dada ha dado debi sentade din gaccaka njor njotide kono di biyama dani saka non borto do to mo wiimi deni warkas kala jola sampoi mamina ka ne babe du bolo amase ngalala mbawo ba bolo filabe tani koye